Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Windande men wattore sappo Dental Dina TV. Hande noon eɗen janga ɗa mangal e ɗa tokosal. Mi wino on noon da o e ɗa o kamɓe nandi no jiiruɗa ba e ɓa mbanoni ko noon da e ɗa mbadi. Holko serndi da e ɗa? Ay da ala kofal. Kofal ngal ɓeydoto hen nde mbawa dañde ɗa. Sa yiɗi wijon ɗanima, ɗeɗɗima, ɗurnima, ɗaɗi, ɗooki, geɗe baɗe noon ko ɗo garata jiya ɗum, ganda ɗum, paama ɗum, mbatta winde ko wayno e nder muɗum. Wade windande wattore sappo Dental Dina TV amo jeenoko heno jiɗɗo jeede heno jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal mbaɗa abonné janta e jangoɓe jingoɓe walloɓe. Ɗo noon ndewnata ballal ma 77 906 14 81 anne min jiya jungo ma e posma yetto min mbawa wiide min jokke golle min jokka golle. Kura min jeeya, wifi min jeeya, connexion min jeeya. Onen dendata ɗum min keedaga min keeda ɗon mbawa heedana koyemon ɗo janginde min gona janginoɓe, onon garon gonon jangoɓe walloɓe duusoɓe. Ɗum woni hakkude janginowo e jangowo. So tawi noon janginowo ara tan jangina, jangintoɗo ara ɗurno janginowo, daña kala mum waɗa e poos mum arta wiya ceerno a jarama jokku golle weltima, a funti janginowo. ngala hen on garat gaddon keɓe kemne min, amin keɓi min kemni on, keɓe kemne min. Bisimillah, garana jangde. Dental Dina TV nani windande wattude sappo. Hande eɗen janga ɗa mawɗo ko ni wayata, ɗa tokoso ko ni wayata. Gasi hankadi ɗo sa andi ɗo ko da wonno, ɗo kofata wonta ɗa, a andi da no windirte, ɗo tan ɓeydata, ɗum ɗo tan ɓeydata hen wonta ɗa. A andi no da no windirte, ɗo tan kofata wonta ɗa. Gasi a andi no da mawɗo, ɓeydu hen tan kofal ngal ɗo wonta ɗa. A andi no da tokos no windirte, ɗo tan kofata wonta ɗa. Ari ardi wadde hande janguɗa ko ɗa mangal, ɗa tokosal. ɗo kala ko wayni ko ɗa mawɗo, kala ko wayni ko ɗa tokos. Gasi a jangi ɗa mawɗo, a wawi ƴettu mbaɗa e nder karne ma janga ɗigga. kuɗol ma nani, karne ma nani, ƴettu ɗa mawɗo janga ɗigga, lomba ɗo. Janga ɗa tokoso mbawa, lomba ɗo. Kippa deftere ma dawa, keɓa kemnamin 77 906 14 81. Aɗa janga, aɗa wawa, aɗa dawa, aɗa heɓa heɓde min ni foti. Ɗo noon ko da, ɗo ko da, ɗo ko da. Nde wona machine o o faani ɗo, wadde ganda ko ɗum woni ɗa. Kofa ɗo, kofa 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 wonta ɗa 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 ɗa. Ɗo ko da, kofa wonta ɗa. Ɗo ko de, kofa wonta ɗe. Ɗo ko di, kofa wonta ɗi. Ɗo ko do, kofa wonta ɗo. Ɗo ko du, kofa wonta ɗu. Gasi ɗum ɗo noon haajuma alaga an tawga, haajuma yon tan andude ngal ɗo alkulal no windirte, no jangirte. Ɗo kaɗɗa an, ɗo e ɗo tan kannumami, mbasa heñade bonna jangde ma. Yaaru jam jam jettoɗa mbawa fof lawol gotol. Yaaru jam jam hatta yettade. ƴettu ɗa mawɗo binda janga, binda janga, binda mbawa ɗa mawɗo
ceerta e majjere ɗa mawɗo gonta ganndo ɗa mawɗo gonta windiyanke jangiyanke ɗa mawɗo kasi garna ɗa tokoso janga ɗa tokoso mbawa ɗum jangude mbawa ɗum windude a andi ɗa mawɗo ɗa tokoso ƴettu kuɗol ma e karne ma mbaɗa e karne ma janga ɗigga a ɗiggini kippa karne ma ndawa keɓa ko keɓta ko gayna jahaju ma ɗum woni jangde seeɗa ɓuri janga ko heewi a famani min mi heñaki mi heppani an keñiɗo keppuɗo yahaju ma gaccaka min mi jokka gollam no janginirami an ka jango komi janguinowo ma hoto wi ko ni ena mbeɗa holluma heddoɗo keddumami ɗo heddo ɗo ɗa mawɗo janga ɗum mbawa gasi ɗa tokoso janga mbawa a jangi a wawi wanjito ɗo ɗum mbimami kaɗa ɗo ɗum ɗo haaju maɗa ɗum ɗo hatta sa ari a jangi haydara ala basi kono noon ko ɗum ɗo janguɗa ɗo tan kannumami gandana kam ɗa mawɗo ɗa tokoso gandana kam ɗa mawɗo tokoso gasi ɗo janga binda e nder mintaji seeɗa wona a jangi a windi a wawi a dawi on saaha dawa keɓa keɓnamin ko sayi a wonna jangoɗo a wulla week ha nange ha midi a dawata ko sa ari a jangi da mawɗo ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗa mawɗo ɗa tokoso e nder mintaji 5 pet wona a jangi a wawi a windi a dawi fami walla ka daw low ya daw jippoɗa gayna kuccita e deftere ma kippita ha gayna deftere nde kuɗo ɓalina gara janga ɗo ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗa mawɗo ɗa tokoso ha ɗigga ƴetta ɗama ɗakka ɗo ƴetta ɗa tokoso ɗakka ɗo kippa deftere ma aɗa janga ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗa mawɗo gasi a ɗiggini gasi wadde en kaaɗiɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbadiɗo jangon ɗigga an jiɗɗo jeeyede lesto rew less 77 906 14 81 jiya wasabo garamin nawma less ga ɓurama wonga janga ga hokku gotum kalɗo mbawɗon wonde hen ɗaɓɓa tan ko ballal mon jingere mon duuso mon e galle golle numéro mon nan ɗon Wave mon Orange Money Western Union MoneyGram Ria mbaɗe hen 77 906 14 81 aɗa janga aɗa jangine anne nunɗo ƴettu seeɗa ma mbiya ceerno nda waltoro haaju men jahowo o wona politique wona punti wona hay batte ko jawdi namdoto portable so boni ko jawdi urata so jawdi boni ko jawdi courant ko jawdi connexion ko jawdi kala hunde ko jawdi ɗum noon son dawi on keeɓi jawdi ndi dokke min hen min mbaɗa ga ɓallo min so yonti min mbaɗa hen min mbawa arta min jangguina on ko soɓi kon jangoɓe on jangi on gay gacci min ɗon on ballani min waɗa min balli on balle on jinganama jingue ɗum min mbi mba wiide on jangi ɗa mawɗo binde ɗum ɗo on jangi ɗa tokoso mbaɗe ɗum ɗo ni mbimi on windande sappo ɓiire nde ala ko janguɗa hen so wona tan ɗa mawɗo e ɗa tokoso gasi haɗɗo windan sappo ɓiire nde a jangi ɗa mawɗo ɗa tokoso hankkadi a serti e majjere ɗa mawɗo tokoso binda kippa deftere ma dawa keɓa keɓna o nani on jaɓi eyyi bisimilla waɗa min kaaɗi ɗo o ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah Yaya Ali Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam